Bandiraɓe, on calminama. Monsieur le sous-préfet arrondissement mo Agnam et tous les chefs de village gonɗe commune meɗen ɗo e nder commune Agnam on calminama. Tuggude Tulel Thialle hayti Agnam Goli wuro fof wongo ɗo salminama. Jeeri o no fotiri Mberle Beele ha Kangal ala kala amo gonɗo ɗo wuro fof salminama, y compris Silla Worgo ha yetti Ndiofane Beltinde wuro fof wongo ɗo salminama. Salmini encore conseiller ji municipal rewɓe e worɓe arɓe notade oɗo convocation. Mi salmini kadi waɗɓe ɓe gona conseiller ji kono koye commune he jeeya arde hettade te kadi ɗum wona ko waɗa interdit. En calminaɓe kam fof arɓe ɗo. Toɓɓe ɗe kewani hande no wayno noddirmi on onon joom wuroji e conseiller ji ko toɓɓe ɗiɗi toɓɓere adide ko hôpital mo des Agnam. Hôpital mo des Agnam mo ƴettunomi initiative inirde ɗum Abdoul Cissé Kane, ancien président communauté rural, parce que aduna ko neɗɗo dañi eko woni fof koko ɓennata. Kanko woni premier président conseil rural ɗo quand même e commune men mo Agnam. Hewɓe ndewi ɗon yettere Allah ha yetti kam so wona Adama Gadio heddiɓe fof au moins ene guuri ene pawdiri ene jindiri ene kalda, ɗum ko yettere Allah. Kanko hakkillam nangue guila départ yo innire par ce que o symbole e nder communauté rural he. Allah waɗi min mbaɗi ɗum délibéré parce que ma waɗe délibéré par le conseil municipal, min nelda délibération président de la république wonana ɗum décret. Ndeke no waɗandi innirde hunde neɗɗo ko wayno hôpital wona ko weeɓi par ce que ma yaha to décret président de la république. Kono Allah ne nawni le conseil municipal ɓe gondumi ɗo ɓe onon joom wuroji ene kadi mi haalano mboɗo yettaɓe kala bilan dañaɗo e commune mo Agnam ko maire e conseiller ji. Hayso ko maire ɗaɓɓata sa ala équipe moƴƴo ɓe ganduɗa yaadoɓe gueɗe ɓe jurnitako ko mbaɗanmi, par ce que sa aɗa jogui conseiller ji ene perguinma tan ne waɗma stress walla wooda goɗɗum ko adde ma. Kono wax deggi Yallah kala débat mo gaddumi ɗo conseil municipal eɓe jaadi hen. ɗum noon jetten Allah jetten président de la république d' abord Macky Sall caggal Allah e nela ɗum hôpital o wawde dañede financement wawa waɗede financement ko centre de santé wonno nde min mbatta démarré ɗum woni démarrage projet he. Convention mo cuñodirmi e AGETIP ko centre de santé, so ɗum wawi wadde Allah e wonde moƴƴo mahama ha yettima nokku logement ji ɗi fof paari ha laaɓi kala ko fate maadi. Président de la république neli ministre de la santé yo ara ƴeewi waɗi visité rutti heeɓi rapport ɓi ɗum ɗo wona centre de santé yen mbaɗmo hôpital niveau 1. ɗum ko hunde mawde caggal Allah e nela ɗum te ko tampere wonno mi haala noon par ce que hewɓe pamani ko woni centre de santé et hôpital. Centre o ɗo ganduno way hewde doole tawi ko centre o wonno enen so Allah ne lutti diden ɗo wona probléme. Kono aha aduna a famat fof ɓennat so Allah addi goɗɗo par ce que sa lomtima tan a lomtete wawde wadde maintenir centre o ko probléme par ce que nden wontata koye charge mairie te commune men ala ressource nannowo haalis. Hol mbaɗowo tenir docteur eɓe ɓe, hol mbaɗowo tenir safara o, hol mbaɗowo tenir courant, hol mbaɗowo konir ndiyam so wiyama fof yo fawte juuɗe mairie ko tampere wontata mawde noon e conseil ji garoji e maire fof ko jogorɗo aroyde après. Kono noon Allah wonde moƴƴo président yaawi faabade en o yemiri ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr yo hôpital o ndo yo centre o watte hôpital niveau 1 laamu jokto charge hôpital o woni courant mum woni ndiyam mum woni docteur eɓe. Ils vont nommer un directeur général mo hôpital des Agnam. ɗum Allah e moƴƴo waɗi ɗum noon ko duuji CRM ɓe duuji jinnaɓe enen kadi yettere Allah tawnoɓe e pose premier pierre équipe conseil municipal somi jumani e joom wuroji fof Allah ne hokkino hande tawtorede ɗo
eɗen kaltina haala immigration ɗum ko yettere Allah mo yetta kadi ɓe ngannduɗaa e jeeso mon ɓe ngannduɗaa nde min puɗɗoto wiide ene miije nde ɓe paamani mbi yahata ko noon woni aduna wonata Allah nawi woni kono mboɗo yetta ɓe ngannduɗaa ko ɗon dokkano téereji par l'ancien président conseil rural kanko e kala gonnoɗo ne jogii terrain par ce que ɓe jogii leur délibération min ari holli ko projet état hôpital oɗo poɗɗo dani joñede tan taw jimande dow tali hande ɗo kala ka haymo teere mum wonno hen nane andi ko faaro diwan o kadi min mi jeeya hôpital o jeeyi hôpital o ko enen ñande fof mbaɗɗen mo livré état ha ɗo joni ko enen ko enen jahata hen kono à partir de l'immigration président ari mbaɗimo livré état waɗama inauguré enen juuɗe men ceerte makko banggue kilfandi eɗen jogo pouvoir noon mi wiɓe ha joni mami waɗa hen contribuer banggue gardien ji taw ko sukaɓe men par ce que fof so ɗaccidama eɓe mbawi ƴettoyde woɗɓe ko gona yimɓe diwan men wa gona yimɓe ɓesguji men ɓe mbaɗa hen liggotoɓe nder ɓe gardien ji ɗi e goɗɗum ɗum kam Allah e wonde moƴƴo mamin mbaɗoy convention mo ganduɗa tawne arta e men tawa yimɓe diwan men ene mbawi ƴettede pina dawa liggoɗa ɗo so hiiri jofta galle ma a yoɓan luwa sa waɗani passe ɗum ene fiɓa inchallah so Allah haaji noon goɗɗum ɗum ne kadi ɓen ɗo joguinoɓe terrain ji muɗumen toon deggi yallah doole fof ɓe mbaɗi par ce que waɗani fitina waɗani duko ɓe mbaddume mabɓe batu ɓe kolli tan kamɓe kala ko wiya adi haalde konngol ngol ko yimɓe ɗiɗo ceerno Soul Yaya Abdoul a bien parlé Abdoul Samba Ka jooɗi ɗo jeeyi o momin jeeyi kala ko cohluɗa ɗo ha kaƴel baytillahi woto wayno min nawtirmi ɗum ko ha wona maslaha kono ko pouvoir maire artirama yi décentralisation ko collectivité locale ko maire uji jogui kono saɗa hodde yimɓe ko bande on oɗon koddi won yakare walla won teddugal woni hakkude moon hay hunde woto gollir doole par ce que ko ɓennata kala ko haalda famodira ɓuuri wadde teddugal eko yeeya doole yaari noon ɓe mbaɗi hen ko yooɗi ha Allah e nelaɗo mum fewni moƴƴini guila nden probléme ala ɗum noon eɗen jettaɓe kamɓe ɓe ganduɗa ko jeenoɓe ɗon teruji mumen eɓe ganduɗa koye wiyete no gowɗen waɗirde communiqué ni ɗum ko jeeyi amen kono kam won tottanoɓe mbaɗa délibéré kam foof eɗen jettaɓe jettore mawɗo ɓe mbaɗi ko feewi joni noon paame inchallah immigration hôpital yettima gadatomi haaldude ɗum e aduna he ko mes conseillers municipal commune et les chefs du village de la commune des Agnam taw ala mo kaldumi personne mbawɗo wiidema mi haalde mum hôpital o ko nde watte inauguré walla ko nde personne nana haale tan noon no waɗe kono ko nde watte onon jogude adade nan ɗum kala nanɗo koye moɗon nana personne taw mes collaborateur ɓe gondum ɓe minen gondi staff so taw haalande mi wiyani noon politique mi wiyani yaadi ɓam ɓurɓe ɓattade personne par ce que gueɗel hen fof a nawata ɗum ɗo foti yaade sous préfet noon en tant que représentant de l' état ɓe keeɓi avec programme ma waɗ ɗum inauguré mais holnden walla ko holnden par ce que il a changé beaucoup de date mo nannguno adano min dutti ƴeewoyde min kaalimo min mbimo on date moƴƴani hawrata koye coñal yimɓe ngala jot woni le 1er mars yimɓe ko soñoɓe o nanguiti date le presque 16 min mbimo ɗum ko probléme minen to amen to Dakar so yonti hay sukaɓe joni mbatti yaade Dakar mi wiyanimoɓe tan ko probléme nokku on waɗat vide min jiiɗi saɗa toon jeeya population wax degg yallah somin dañino dirtinna men waɗi comprendre ko ɗum noon so Dakar duwama le 24 yimɓe carima le 25 waɗa quitté Dakar enen ngala o ɗum probléme o fayi directement Podor o waala toon le 25 o fina le 26 o yaha waɗa inauguré laawol ila motfil hakkude maaje à Demet o arta walta jum le 26 le 27 noon waɗa quitté entre Pété et Bokke Jalluɓe laawol nan ɗon mo daro waɗa ɗum inauguré après il va ici à Agnam sene hawre huddiral on woni programme baɗaɗo validé woni le 27 du mois de mars
so Allah haaji on waɗi hanki le directeur général de l'AGETIP c'est bon gandon bilan bawɗo dañede commune he pop caggal Allah e yamirore président de la république so ɓenni président tan kanko nangi min signidirtu convention yomo ƴeew ɗum jinmi yo waɗe toppito no waɗira minen mi toppito yo kalis goto men fof jogui mission e kala convention momin signodiri kono kala hen ko toppirno kalis o waɗi o rewni ɗo foti wadde ɗo ɗum noon directeur général AGETIP gandon mboɗo yiiɗi on ñalawma so yonti caggal président caggal Macky Sall Agnam directeur général AGETIP goto mboɗo yiiɗi teddine yiiɗi wadde mo décoré e yesso président par ce que hôpital o sa ƴeewi le coût ha infrastructure ha yetto ko jogori waɗede hen ko matériel yiyata toon matériel Chine yaaɓe ɓe pop won noon daɗo ɓattima ɓe cikkano no way noon ko biyeje avion mabɓe min kuppi ɓe jeeyi ɓe coodori matériel o foof entre Allemagne et Paris centre de dialyse uji ɗi foof ala hen fof ko sooda Chine min jiiɗi waɗede ɗo ko matériel de dernière génération a yahat ɗo e hôpital uji kewɗi e Sénégal mi yanini ga sûrement kiram nara ɓeyɗo mais kala ko hira tawde koko moƴƴi yo yimɓe ñammodir ko moƴƴi tan boni tan ko woto kasodirde woto hasidagal nattu hen fof ko matériel de dernière génération wiyede ɗo hôpital ɗo a Agnam waɗama centre dialyse wona unité goto centre de dialyse ɗum ko hunde mawde eyyi hunde mawde joguiɓe probléme guité probléme ñiiƴe gynécologie rewɓe kala kaɗa miijo toutes les spécialités sont là bloc opératoire ɗum ko yettere Allah heddi noon amin jiiɗi onon joom kurusen onon ñagateɓe duwaw jaabe amin ñaagui on so yonti kalden e seeren ɓe imamen ɓe joguiɓe ko mofti ɓe e goto mon foof wonko mofti walla wonko rone tan wonko wawi mbaɗen duwa won hôpital malaɗo woni par ce que kala ɗo doole makko tolni eɗo matériel o tolni so woni malaɗo woni ɓurata wallude en neɗɗo yanno ko goɗɗo safro ronka sellude ara hôpital Agnam Sella ɗum woni wune meɗen enen foof te inchallah hôpital o Agnam tan kadi jeeyamo c'est bon yimɓe paama won noon koye commune men ko Sénégal jeeyimo par ce que hôpital natti tan koye commune o woni ko enen jogui situation makko enen toppitino mara enen mbaɗi ferno mara kono ko welede président de la république taguimo waɗede autorisation gadano ko kañum autorise yo waɗe centre de santé moderne gasi o yi yemiri yo waɗe hôpital ndegala ko heddi ene moƴƴi opinion so won kam ɗo liggaka walla wonɗo waɗaka kam wona Agnam bosoya ɗum kam ko yettere Allah heddi ko kalɗo walla deƴƴiɗo walla jaɓɗo walla caliɗo eywa mboɗo yiɗini kadi so yonti normalement ɗo e une semaine yimɓe commission liggey pour wadde ɗum programmé ha feewa wadde ɗum programmé entre les conseillers les municipaux et les responsables politiques guure ɗe eɗen ñaaga wona woote wona élection wona haare ko programme diwan ɓamtare diwan hay sa wonnani farba politique a yaadani farba politique a liggodake farba politique an de a hortinani farba tinno on ñalawma ar kam tawde ka koye diwan he jeeɗa ka patriote aɗa yiiɗi wuuro ma aɗa yiiɗi diwan ma aɗa mbaɗa participé ɗum woni combat men so gasi jokku e yidde ma jokka e ko nangi hakkille ma politique momin mbaɗoto welanima walla komi wona e doom ko hawrananima kadi politique wona force wona armée armée ko ɗum woni doole politique ko welede heddi noon paame politique saɗa haɓani hunde pour diwan ma dañi teddugal gartugal e diwan ma a yaadade ɗum ballodira e ɗum tawi wona hoorema kay gummanɗa tawi gummanɗa ko diwan ma gummanɗa ko bande en ko waɗata ɗo ko wax deggi Yallah Agnamnajo fof no foti ummade daro nanga hen nangto hen yonna ɗum ha feewa ɗum noon ala couleur parti yo ar daro nanga hen heddo noon doole lingu ko ndiyam enen ɓe ganduɗa ndendi yidde politique ɓe tamboɗen gueɗe ɗe ha tiiɗa heddiɓe ɓe jiidani men politique ɓe ko Sénégal naɓe goo
añamnaɓe ɗiɗi ko bosoyaɓe tati kolla ko waɗa ko ene jogui hen gartam ne jogui hen par ce que hôpital o so mahama sa ari ɗon a wiyatake aha sa wonani APR safrotako de non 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 calcule ko Sénégal Gambie Mauritanie ko yimɓe fof ndendi hôpital so dañi ko aduna rendi wona tan ɗum ɗo ko hôpital interne ma yimɓe gummoɗo hande partout par ce que amin jiiɗi kadi wadde convention jalliso amin jiiɗi wadde hen contribuer par ce que jogui ma probléme joguiɓe probléme jallis par semaine fof joɓat ujunnaji ɗiɗi pour mbawa ƴiƴam munen wawde lawƴede Dakar ko 40 000 francs ujunnaji jeerte par balɗe tati fof walla par yontere fof lewru ndu ko laabi nayyi sa ala moyen to paɗa c'est un problème amin jiiɗi ɗo Agnam convention waɗe j'ai discuté avec le ministre de la santé ɗum amin jiiɗi waɗe subventionné pas à 100%. Baɗo jalli fof aɗa foti yoɓde ujunnaji ɗiɗi min ƴeewa hay ɗum sen wawi ustade par semaine tawa joguiɓe probléme jalli sen ɓe ne mbawa wawi wonde Agnamnajo walla gara e Agnam aɗa waɗa traité jallis ma te saɗa waɗa traité jallis ma aɗa wawi wuuro duuɓi 50 50 après ɗum hay celluɗo sa heeɓi duuɓi 50 50 hankkadi dañcudemo hono ɗum weeɓani c'est pas facile kono noon so tawi kam jamne waɗi aɗa jogui jallis mo mbatta traité aɗa wawi wurde duuɓi kewɗi caggal mais so ala rek ko blocage no emin jiiɗi kadi haalde président min jiiɗi laamu ngu min ɓe nangga hen ɓe mbaɗan hen subvention on va voir convention momin tiñinta holɗo watte fixé voilà tawa ene uste ha yimɓeɓe cikka ko hokkaɓe nden ma yimɓe gummo nokkuji kewɗi par ce que saɗa waɗa hunde par semaine ene heewi a yi wonɗo usta ma gar ga gona ga ma gar ga koɗo ga j'ai vu des gens yaaɓe ha Tamba taw ko probléme jalliso ustede enen so ustama tan ma yimɓe gabbo on avantage mbawa arde cafroɓe ɗum ko alhaali toɓɓere heddinde tawdi ko Bosse fo rendimo ou Agnam fo rendimo warno discuter avec les conseils amen municipal cakkitiɗo o opitale e nder he mbiɗa yiiɗi mbaɗen ɗum visite ensemble saluji ɗi sal fof woda ko innira so Allah haaji o waɗe supposons Dowrowi so wiyamen anda ko Agnam Goli ko miijama so tawi walla so woni hen jiyata tan directement ko yo waɗe sal Agnam Goli mais min kam wona jinmi ko mandarga ngal golinaɓe ne jiihen koye muɗumen mais tawa wonani suuɗa mais tawa ene yonna o sal wiye puis supposons Baga Agnam coɗa ene anda ko Baga je crois bien ko miijoji tan noon joguimi ɗumne kadi jinmi ko yewtidede haɗan wadde décidé ko yimɓe mbiyata sa haalduno yimɓeɓe ɓuuri moƴƴude voilà ɗum ko miijo voilà supposons Godo là où se trouve le village le plus proche Sal mi juumani soit Gande Alamari oui pourquoi pas Alamari fof ko miijoji hein donc tu vas dire ɗo Sal oɗo so innirama peut-être Wuro Siré wiye Almami des choses comme ça sen ngari Tulel Thialle sen ngari Balanaɓe ou yaroyaɓe tawi mbatten ko yaroyaɓe walla ɓene sene jogui inde wonde ko wona yaroyaɓe taw ko heftinirtede kam e Agnam so yiyama o Sal tan hay saɗa yaaɗo joni aɗa yaa e wuuro he aɗa safro e commune aji sa ummima tan mbiyataɗa ko ya namdo Sal yaroyaɓe ganda carrément ko oɗo spécialité woni toon eyyi ɗum woni miijo mo jinnomi wadde de mon partagé joom wuroji y compris quelques conseillers goɗɗum ɗum noon ko les lampadaires ɗi ganduɗa ko président de la république waɗata wax dëgg yalla Macky Sall gollima sa jaaɓi e sa salima lampadaire ummade Tulel Thialle ha yetto Agnam Goli jiɗen ko dow tali o pop sa naati Agnam saɗa yalta Agnam pop ganda ko Agnam naada leera min mbanno programme noon ko 1227 lampe 1227 ɗum min mbanno programme toutes les deux options sont là min waɗi ɗum distribué après min mbaɗi
validé avec DG ANER nden noon ko ummade hoore fonde Agnam Thilone hayatto Daabiya 1227 lampadaire taw sa ɗum coupe Bosoya sa naati Bosoya au moins jiyani leeri nañi finalement ɓe dañi sur le programme des 50 000 lampadaires guure mawɗe ɗe ɓuri heewde guykaji ɓurtuɗi wano Guédiawaye en Pikine en onon koddi ɓen lotissement o c'était mal fait ko yeehi toon banggue lampaji ko heewi ɓe nanni en e première phase enen Agnam heddiɓe deuxième phase ma 1000 presque 1100 à peu près e lampe maaro walla 90 900 et quelque par ce que là enen ɗo joni ko 300 lampadaire foti arde ɓe min mbaɗno programme min mbaɗno ko ɗo commune des Agnam 350 so dow tali o yeehi mbaɗen guenaleji ɗi pop par ce que enen ha joni yimɓe ne jaya guenale jamma kala guenale tawa waɗe toon hay soko lampaji 4 5 famide wawa leerde tawde yimɓe dañi haaji foof ñaaguiɗen Allah ko yo wayru kono kala ne ɗum haajum taw rewri ko yimɓe noon tawde ko yimɓe rewi nde haajum daña foof taw yimɓe ne jaaha toon jamma e quelques lieux ɗi ganduɗa comme mairie ɗo waɗe lampadaire centre o waɗe lampadaire brigade o waɗe lampadaire des choses comme ça kala ko faye quelques postes de santé mbaɗe lampadaire famide woppire noon ɗum woni ko waɗano programme e quelques mosquées ji waɗe lampadaire takko saraji mum awɗi woni hen ko juuloyoɓe salat ɗum woni ko waɗa programme finalement ɓe gadden en ko 300 lampadaire donc ɗum ma wat kam logiquement tulel calle ha gooli ko ɓurti hen fof ƴeewa banggue goɗɗo ko woni priorité to waɗa placé min kalde président kadi ko ganduɗa e audience momin dañdi e Samba Touré en o nawmiɓe ha to président de la république no galle Pulaar capital Pulagu gonɗo ɗo Agnam goɗo holno marete sa kadi sayi dans le programme président min jiiɗi ko yo ma galle o ene wayno min mbaddino men ko réunion Samba Touré ne tawa gaddi architecte uji muɗumen e fofof wona prévu min jiiɗi ko waddude e makko so heeƴi même o waɗa pose premier pierre o ƴeewano fuɗɗori ɗum ne kadi eno miijori kanko wona même laamu yiɗi maha min mbimo sa waɗi ɗum ɗo a gayni a waɗi ɗum réussir kala ɗo pullo woni e aduna he a walli ɗum wona pullo noon Sénégal tan wona pullo Guinée wona pullo Mauritanie wona pullo Niger wona Mali kala ɗo pullo woni yiyata hen hoore mum par ce que ko wiya ko capital Pulagu ko fulɓe fof ndendi ma won militant mo pewnata galle mum welto pewna diwan mum welto kono sa fewnani ɗum oɗo galle ɓurata weltade par ce que yimɓe ene jiiɗi halpara en ene jiiɗi leñol muɗumen ene jiiɗi ɗemgal muɗumen ha torop ɗum ne kadi min tan yidde ɗum de ko min ƴetti délégation Samba Touré yo ummo France ara ari kañumni ko neɗɗo coftuɗo jamaro jiɗɗo ɗemgal mum ari arde délégation e fof min jeehi président waɗi min recevoir e capital Pulagu international ari min jaadi o waɗi min recevoir ƴetti engagement maw ƴewno waɗiri capital Pulagu fewno mais ɗum somo waɗa o yiɗi wadde ɗum koye poos makko wona e poos laamu par ce que kankone ko leñol makko ko diwan makko so waɗi ɗum toon o waɗani ko ɗum ay président Allah jinngani Agnam gila mi arani no galle fulɓe mo fulɓe fof ndendi e aduna he nde namdata ɗo 2 hectares hokke nde min mi wona maire peut être Allah addi noon komi wona sababu dillude hen ha ɗum humto ɗum ko yeɗede wune kono wona min addi capital Pulagu Agnam goto